jinge mo jeyinge jinge mo riwtinge songe nange jinge fudi funnange tongo annu gonanobe wodi koy jeeri wodi jeereede hakkunde pudi do kenele ngule ke keddaaje cilidu muratode jaabe doje kelle ere badde jime fori demba hewa digge don dadi walo tambi challe bari tule cene di medaneje nokku chaste gawde chapsabe fudi biddi hebbini ciibe lappi bey baale bagareje aljannare mo be aynabe hirani bo woni funnange funnange rew ko lugge kelle kuljinaali safal be birbappe hirnange dar ha se nga kali cayde e ciluwaje cioru be aynabe sengurengu woni jere tumbere jiya golle alla kawnide do jeeri e gijeeri e gini cudaaje tuppere hebbere muttode nammaade moole nder waalo kono ndawdo ke alla kawnide do gannoji didi jeyndi kammo goto hoodere satikeebe foorel mabbe tudune samba gela jeegi lelnde suleymani rasin bal jeri yel jari hajjirde ngi ndiyam koobe soto bo ngoto bi ile de ili ha maji kewi maji de kewi ha beeli ciori e nder fori do jam sori fori dem bay kollale fori dom yara dom dan yara tumber tumbi ne wonta ko duunde wargo mi daro ko cien dande wumre wumre soppine sore la de benne ngendi ngulum gor ngendi koyla lude do patule jaabe fondi chaayale ge gote gelode kibeli pale makaji mi soyna gawde beele sallallahu takodo beel karaje ciowade do gawdi wuri jimtene hande chaste perli doru maji mi jam dogay beeli jiri beelel allude beelel salum e beelel koyle mi yejjitani beelel faaku mi rewa tuldu ciulude doje mi yaha beelel boro kelli toy walo mi sakko yoy murtu gondi dum toy poti mi ngabaytule mi lomba cialli habi womo ci lokal touba ngu ci tay undu jinge bundu bananu jinge bundu de busulme mo jangari gorko loti hewanay ye ci ron fray sinchan sinchan la ali modi gitam pawo e wura hakunde berdam awa wura adam tewo wura samba takoy hammat wura samba takoy hammat wura saydu dembay mali gallu bo wonno benno law samba lawa mere ko do woni jige jeri tumbere tonga anu gonanobe jatti lawan kobe kinen de jige fulbe aynabe burnabe mahobe jawan be jiyabe maw magudino ko tawbe aday adi gona firtobe alla goto ko yinibe be lundaki mayde yonta maggo ko cobo ji hande jango caldi bamtare final dar libe fori jil tare dun cobe yo wurji nge jertu mere tongo annu gonanobe